Wi mo mbele a nanaani ko lella ba haali ko? O wi mo Muhammadu Rasulillahi, holko lella haali? Lella uuni laabi ɗiɗi, ba wi mo Muhammadu Rasulillahi. الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار بقدرته. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار بقدرته. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين. رضي الله عن قطب الأقطاب أحمد بن محمد السالم التجاني. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Denndaangal banndiraaɗo juulɗo ɗo woni, o salminaama, o juuraama, o ñaagaama du'a. En njetti Allah, Allah mo ngannduɗaa kañum waɗi jammaaji e ñalawmaaji. Ɗum tindini mbaawka Allah e hattan Allah. En ceeraani juulde e Nelaaɗo Allah Muhammad ibni Abdillah, mo Allah juulata e mum, mo maleykaaji juulata e mum. Nelaaɗo, tawi neldaa ko won ko Allah yiɗi yurmaade e tagoore he haa yurmoo ɗum. Eɗen ñaagoo Allahu tabaraka wa taala yo Allah wattu en eɓe yurmorto sababu nde Nelaaɗo Allah Muhammad ibni Abdillah. Eɗen ñaagoo Allah weluya makko e teddungal makko e moƴƴereeji makko yo won e jokkorɗe men ɗe ngannduɗaa ko ɗeen ɗoon jokkorɗe mbaawɗen jokkoraade e Nelaaɗo Allah Muhammad ibni Abdillah. Denndaangal jokkorɗe men, jokkorgal ɓurngal heen mawnude ko biyeteeɗo Ahmada Tidiane. Eɗen ñaagoo Allah moƴƴereeji makko yo ɓeydo e men, njurum makko yo ɓeydo e men, barke makko yo ɓeydo e men. Enen e jinnaaɓe men e jinnaaɓe jinnaaɓe men wuurɓe heen e maayɓe heen, enen e seere men e seere men, seere men wuurɓe heen e maayɓe heen. Eɗen ñaagoo Allah yo Allah waɗ en malaaɓe, yo Allah waɗ en malaaɓe. Inchallah, ma en njeewtu ɗo ko faati e ko ngonɗen e mum ko, hono koorka. Allahu tabaraka wa taala o wi Nelaaɗo Allah yo wi en, بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. Kanko Allahu tabaraka wa taala o wi Nelaaɗo Allah yo wi en, ko wiyetee Islam ko, ko wiyetee ko Islam, ɗum ɗoon de mahaa koye dow geɗe joyi. Ko wiyetee ko Islam mahaa koye dow geɗe joyi. Islam de ellee ko caali, caali ki ngannduɗaa nanngi ki ko calɗi joyi. Kiin ɗoon caali noon, hay heen sanndu wooturu a waasataa addude wonan ma caali. Hay heen sanndu wooturu a waasataa addude wonan ma caali. Kala heen sanndu ndu a addaani, taadi wonaa Allah haɗ ma addude, caggal nde ceediɗaa Allah e Nelaaɗo, aan kiin ɗoon caali, a alaa kiin ɗoon caali. So a alaa kiin ɗoon caali, firti ka alaa diine. So a alaa diine noon, a waasii wonde e ko wonnoo sabaabu haa tageɗaa. A waasii wonde e ko wonnoo sabaabu haa nguurɗaa. A waasii wonde e ko wonnoo sabaabu haa ndokkeɗaa haqqille. Wadde daayiman, yo Allah ɗaldu en, yo Allah dummbu en, yo Allah waɗ en e kiiɗo caali. O wi kiiɗo caali wiyeteeki Islam mahaaki e dow calɗi joyi. O wi sanndu adiindu, kono neɗɗo o seedotoo wonde deweteeɗo alaa so wonaa Allah. O seeddoo Allah e Muhammad Rasulullah. So a seediima Allah, hannde ceeddotoɗaa Allah nafma koye biyaaɗo Muhammad Rasulullah. Ko noon وإقام الصلاة, sanndu ɗimmuru ndu ko darnude njuulu. Alay sago njaɓa darnude njuulu, darogol gondugol e ganndal. A jaɓat ɗum. Ko noon وإيتاء الزكاة, alay sago njaɓa tottude asakal. So tawi Allah hokkii ma e jawɗeele ko ene aske, Allah hokkii ma heen ko askini, alay sago njaɓa tottude asakal. Ko noon ne وصوم رمضان, ko noon ne njaɓa hoorde lewru koorka. Tawi Allah tawnii ma, wuurnii ma, sellinii ma, haɗaani ma hoorde, wonaa Allah haɗ ma hoorde, alay sago njaɓa hoorde lewru sabi Allah. Ko noon ne kadi وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. So Allah wuurnii ma, sellinii ma, semmbinii ma, daññii ma no aɗa yaara, daññii ma to aɗa yaha, daññii ma no aɗa wonira toon to Makka, alay sago njahanaa Allah hajju e nguurndam ma laawol gootol. Inchallah, jooni noon, nde wonnoo ngonɗen koye koorka, ene waawi jeewte men ɓura abbaade e koorka. الصوم فرض، الصوم فرض عين كالصلاة والزكاة والحج لمن استطاع إليه سبيلا. Yo kala juulɗo anndu koorka ko farilla baɗɗiiɗo. No njuulu waɗɗorii ni, No asakal waɗɗori ni, no hajju waɗɗori ni, ko noon kadi woni no koorka waɗɗori. Ene wayi, ene waɗɗi e dow kala mo ngannduɗaa omo jaɓi Allah e Nelaaɗo, illa noon Allah haɗi mo. So wonaa kam mo Allah haɗi, ko ɗum farilla e kala mo ngannduɗaa omo jaɓi Allah e Nelaaɗo. Faradaha Allahu ala kulli muslimin qadirin illa man yamna'uhu shar'u. Allah farli koorka e dow kala gooŋɗinɗo Allah. Taadi omo gooŋɗini Allah, omo woni islaamiyanke, Allah farli ɗum e makko, Allah farli e makko hoorde, illa noon so wonaa Allah haɗi mo. So wonaa mo Allah haɗiri konngol mum, walla mo Allah haɗiri konngol Nelaaɗo Allah, walla mo Allah haɗiri shari'a, ene waɗɗi kam e kala islaamiyanke hoorande Allah lewru, imma woni balɗe 30, walla wona balɗe 29. Kaa ɗo koorka furida fi 10 min shahri Sha'ban ba'da al-hijra bi sanatin wa nisf. Allah farli koorka e hitaande 10ɓeere, e lewru ne wiyee Sha'ban, woni lewru yaawa. Caggal nde Nelaaɗo Allah feri immi Makka, nde o immi Makka o fayi Madina, haa timmi duuɓi 10. Haa timmi duuɓi 10. Furiya fi 10 min shahri Sha'ban. Allah farli koorka caggal nde Nelaaɗo Allah feri immi Makka fayi Madina fodde lewru hitaande e lebbi 6. Nde o dañi Madina hitaande e lebbi 6, e lewru ene yaara e balɗe 10, lewru wiyeteendu yaawa, Allah farli e makko koorka. Allah fawi e makko koorka no fawirnoo e makko njuulu ni. Caggal nde o feri o ari Makka, o dañi hitaande e lebbi 6, lewru wiyeteendu yaawa. E ɗemngal men Pulaar, Allah farli e makko koorka. Yo hoor koorka, yo yamir koorka, yo hoore. Wa dalilu fardiyatihi min alkitabi. Farilla, mbela nganndaa ko farilla. Dalil wonde koorka ko farilla to Qur'aana. Ko Allah woni biiɗo, "Ya ayyuha alladina amanu", ehe mon goonɗinɓe Allah e Nelaaɗo, "kutiba aleykum", farlaama e mon, "as-siyamu", hoorde. Oɗo aaya jippe Nelaaɗo ko nde o ari Madina, caggal nde o dañi hitaande e lebbi 6. Ñande 10 lewru yaawa, Allah jippini e makko, yo wi, kala mo ngannduɗaa ne goonɗini Allah e Nelaaɗo, "kutiba aleykum siyam", wonde Allah farli e maɓɓe koorka. "Kama kutiba ala alladina min qablikum", hono no Allah farlirno koorka e adiiɓe ni. Koorka fuɗɗaaki e men. Koorka fuɗɗaaki e leñol Nelaaɗo. Heddi noon, kono Allah hokkiri leñol Nelaaɗo ni. Koorka men ɓuri newaade, ɓuri weeɓde, ɓuri heewde baraaji. Dañɗen ko sanse, koorka men ɓuri newaade, ɓuri weeɓde, ɓuri heewde baraaji, kono fuɗɗaaki e men. Elle won biiɗo Allah, iyan holko ngaddirɗaa koorka e leñol Nelaaɗo? O wii, "La'allakum tattaquuna", o wii, "Mbela eɓe kula Allah." Ay hoorde koorɗo, hoorde koorɗo ene firti omo huli Allah. Ngati so tawi wonaa omo huli Allah, o sala o hoorde, walla alaa so tawi o jaɓi, o jaɓra sabi yimɓe, ay o waasa jaɓirde sabi Allah. So o jaɓri sabi yimɓe, o naata suudu makko, so naati o udda, o naatara makko o udda, ay so naati o ñaama, so naati o yara, so naati o resa, so naati o rese. Ay ko hulde Allah nde woni ko hay neɗɗo o suusde fellitde, tawi naati suudu mum, naati taarde mum, wonda e joom suudu mum, walla wonda e joom galle mum. Ko hulde Allah nde haƴi neɗɗo o, so naati suudu makko, o ñaama, o yalta o deƴƴa, walla o yara, o yalta o deƴƴa. Ay Allah wi addiri koorka e men, ko mbela eɗen kula Allah. Kala mo ngannduɗaa tan omo jaɓi hoorde, goongira e goonga, firti o ɗo ko kulɗo Allah. Wa ammal ijma faqad ittafaqat al umma ala fardiyatihi wa lam yukhalif ahad min al muslimina. E denndaangal kadi joom laabe shariyaaji, denndaangal jogiiɓe shariyaaji, wiyeteeɓe Imam Malik en, wiyeteeɓe Ahmad bun Hanbal en, wiyeteeɓe Abu Hanifa en, wiyeteeɓe Ahmad Shafi, e ko jiidaa e ɓeeɗo. Ɓe luurdaani e wonde koorka kam ko farilla mo Allah farli e kala goonɗinɓe Allah. Ɗum ɗoon kam ene anndaa e nder diine he ko Allah yamiri ɗum, ene waɗɗii kala goonɗinɓe Allah e Nelaaɗo, ene waɗɗii ɓe hoorde. Wadde, wa munkiruha kafirun ka munkiri fardiyati. Wadde eɓe kawri, kala mo ngannduɗaa omo yeddi koorka, ko keefeero. No njeddirta njuulu, ngona keefeero. No njeddirta asakal, walla no njeddirta hajju, ngona keefeero ni, ko noon kadi woni so tawi a yeddi koorka, tan woni keefeero. Sabi farleede koorka immi koye Qur'aana, Qur'aana ko haala Allah. Farleede koorka immiima e konngol Nelaaɗo Allah. Nelaaɗo Allah haalta so wonaa ko Allah haali. Farleede koorka ene hawri heen, luurdaani heen denndaangal joom laabi sharia en. O wiima wona balɗe 30 walla wona balɗe 29. Ko wiyetee ko koorka fuɗɗotoo e koorɗo o ko fajiri haa naange muta. Tawi fajiri yoni, ɗo koorka fuɗɗotoo. Holko woni koorka? O wi woni koorka ko ɗalde ñaamde. Koorka ko ɗalde yarde. Koorka ko ɗalde resde e reseede. Woni ɗalde resde e reseede ko ɗalde leldaade e joom suudu mum ñalawma o, ɗalde leldaade e joom galle mum e ñalawma he. Mbadda heen ɗalde ñaamde, mbadda heen ɗalde yarde. Mbadda heen kadi ɗalde ko ene yettina ndiyam walla ko ene yettina ñaamde. Foti ko ñaamde heccere walla ñaamde yoorde fulkuru ma. Mbadda heen ɗalde ndiyam, a yettinta ndiyam fulkuru ma. A rewnata gite ma, a rewnata hunuko ma, a rewnata kine ma, a rewnata noppi ma. Hay wuddere wootere e ɗee ɗoo gudde, a rewnata ñaamde walla ndewna yarde. Foti ko ñaamde yoornde, woni ñaamde tiinnde, walla alaa ko ñaamde lerɓunde. A rewnata ɗum e ɗee ɗoo gudde haa waawa yettoyaade fulkuru ma. Wonda e waddunoode heen ɗalde ko boni. Kala ko boni, a ɗaccat ɗum. Caggal, a ɗacci ñaamde e yarde. Caggal, a ɗacci resde e reseede. Caggal, a ɗacci ɗalde yettinde ndiyam, walla ñaamde tiirnde, walla ñaamde lerɓunde fulkuru ma. Mbadda heen ɗalde haala bonka, mbadda heen ɗalde golle bonɗe, mbadda heen ɗalde njaha ngarta bonɗo, mbadda heen ɗalde situation bonɗo. Sabi Annabi o wi, Allah wi, o wi en, "Man lam yada qawla zuri wal amala bi, fa laysa lillahi hajja fi ma yata taamahu wa sharabahu." Sabi Annabi o wi, Allah wi, o wi en, kala mo ngannduɗaa omo wi ko koorɗo, o ɗacci tan ko ñaamde, o ɗacci ko yarde, kono o ɗaccaani haayulaaji bonɗi, omo haala ko boni. O ɗaccaani golle bonɗe, omo golla golle bonɗe. O ɗaccaani situation bonɗo, o immaaki heen. O ɗaccaani yaadu bonndu. Oɗo Allah alaa haaju e ko wi ko koorɗo ko. Oɗo Allah alaa haaju e ko wi o ɗacci ñaamde, o ɗacci yarde. Yen nganndu koy kala mo ngannduɗaa omo woni koorɗo, omo ɗacci ñaamde no wayni tiiɗde, omo ɗacci yarde no wayni tiiɗde, haa teeŋti e kiiɗo nguleeki, omo ɗacci joom suudu makko, ene harmi e makko leldaade e mum, omo jaɓi ɗum. Ene harmi e makko leldaade e on, omo jaɓi ɗum. Yo jaɓ ɗaccude haala bonka, yo jaɓ ɗaccude yaade ko boni, yo jaɓ ɗaccude waɗde ko boni, yo jaɓ ɗaccude golle bonɗe, yo jaɓ ɗaccude waade no boni. Tawi de o ɗaccaani ɗum, Allah de ene wii mo, alaa haaju e ko wi ko koorɗo ko, alaa haaju e ko ɗacci ñaamde yarde ko. Ɗum noon yen tinno yo Allah wallu en, yen moƴƴin, yen moƴƴin. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله.